Farillaaji juulde. Farillaaji juulde ina jeyaa heen, goo, anniyaade juulde waktu jontuɗo o. Waktu jontuɗo fof, saɗa juula, oon piɓataa anniya, ko oon juulata. Jaraani noon ko aɗa wiya, "Mi anniyiima juulde," kono a fiɓat ɗum e ɓernde maaɗa, no faandirta ɗum, wonaa ko ina haalee e ɗemngal, kay ɓernde tan fiɓete. Foti ko tisbaar, walla takkusaan, walla futuro, walla geeƴ, walla subaka. Ɗiɗi, kabbirgol karminirgol, tawa ko e dargol. Ɗum ko wiyde Allahu Akbar, sahaa nde naatata e juulde. On ɗon Allahu Akbar mo mbiyata ko farilla. Juulde fof, Allahu Akbaruuji gonɗi heen ɗi, o gooto woni heen farilla. Tati, janngude Faatiha e darnde kala. Faatiha ko Bismillahi Rahmani Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmani Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Neɗɗo fotaani wostaade so ina hattani walla bonnude njanngiin. Saɗa waawi janngude jaŋde moƴƴere, a fotaani bonnude ɗum, a fotaani kadi wostaade ɗum e goɗɗum, kañum Faatiha. Nayi, rukƴude. Rukƴude woni nanngugol e koppi. Nanngugol e koppi, timmingol, tawa neɗɗo o ina artiri hakkille mum e ko waɗata ko. Ɗum heɓindo e ko waɗata ko. Joyi, ummitaade e rukuu o. So a jaggi koppi haa pari, ngummitoɗaa, ndartoɗaa. Wonaa jaggude koppi tan, jakkira noon yaara sujjoyde. Kono noon, so a jaggi koppi haa pari, a ummitto, ndartoɗaa, nde puɗɗaa sujjoyde. Ɗum waɗi o wi, ummitaade rukuu, rukuu o darto haa forto, a dartoto haa portoɗaa. Ngaan sahaa ngo jeegomo sujjude, cujjoya. Maanaa fawde tiinde e leydi. Sujjude woni ƴetta tiinde ma, pawa ɗum e leydi, wonaa hoore nde pawata e leydi, wonaa waare nde, kono ko tiinde nde, kañum e hinere nde, e koppi ɗi, e newe juuɗe, e ceɓe nder ndeeri koyɗe. Ɗum ɗo woni ko sujjata. Tiinde nde sujjat, hinere nde memat leydi, koppi ɗi memat leydi, nebbe juuɗe ɗe memat leydi, ceɓe nder nder koyɗe memat leydi. Jeeɗiɗi, ummitaade e sujuude he. So a sujji haa pari, a ummitto, dartoɗaa. Jeetati, salminde. Won wiyooɓe silminde. Ɗum ko haalde ngol ɗo konngol. Woni wiyde, "Assalaamu aleykum." Kala mo haali ko wonaa ngol ɗo konngol, juulde mum boni. Waɗi saɗa haala, saɗa silmina, mbiyata ko, "Assalaamu aleykum." Jeenayi, jooɗaade walla daraade haa forto. So tawii ɗo nokku jooɗoteeɗo, a jooɗoto haa portoɗaa, poccoɗaa. Sey ko nokku daroteeɗo, a daroto haa poccoɗaa, portoɗaa. 10, deeƴnude terɗe. Ko aldaa e heñaare haa ɓanndu ndu fof deeƴa. Kala fof gollal ngal mbaɗta, so a dari, a daroto haa pota, mbaasa heewde dillu dillu. Sa jagga koppi, a jagga koppi haa darɗa pota. Sa sujjud, a sujjat haa pota, ndeeƴa. Kala fof ko joomum waɗata heen, sa waɗi ngal ɗon gollal, a waɗat ɗum haa pota, ndeeƴa. Ko aldaa e heñaare haa ɓurti. Wadde a waɗat ɗum haa pota, ndeeƴa, ɓanndu ndu fof deeƴa. Gasi, ɗum wonnoo farillaaji men hannde.